Bismillah. Soma e ko dottore Alhaji janne siri demla biniroɓe sila mole bismillah muñal ngo hande ngal mo teddu ngo teddidirago hoorejo men leydi gueɗeno his excellency Alhaji Adama Barrow muñayo ya kare ya ɗinna bankoña to golla nemo his excellency ni koromo muña fino Barrow yaadi wollagiri ɗum laaɗi ɓulo ko joni e fuɗɗoɗo kala ɓe goni mon aada kala ɗo fuɗɗoɗen e fuɗɗora duwaw sayna aadolo jiɗɗi janngingami duudamuda ganna lonnal kumandi denaye duwake janngimɓe dunamiɗino kono nden noon taw kala ko sooma woni jaadiɓe men ari somaɗo mum jaadi olti eɗen mbawi noddinima soomati homo ɗo e somala imam ba asina asi duwaka fomole jannginga dummiɗino kono somala alimam ba wala kanen doɓe muke ɗon woni mbara ko wolete muɗu duwata ko fuuto ala ko mutanala ɗo kela ñamale fana baroman nasi alilan moy ay mamdina duwala alilan moy oy mosalmina gurtan amen oy delege sul makko kala ardo do mosalmina pudaden bismillahir rahmanir rahim kayna alhamdulillahi rabbil alamin
adu e sude yimɓe ɓe addude ɗo yo Allah hokku on haaju wona e hersodira e denkere woni e leydi e jam yo Allah ɓeydu ɗum ɗon o andi noon inchallahu ɗon denkere jam e leydi Allah waɗa men o wi ɗinki aduna ɓurɗo moƴƴude fof adama koye ɗum o darin ɗum woni julgol e waktu muɗum o wi jama o resen gonen gotum ñagoren Allah ɗo emen naata e leydi ɗo kaɓi gonna bankoɓita ñagore siduwa kono farasiso kayrola ɓawo ɓaroɓe findamante o adama famude lo ɗum woni kam wonimo ka saroke ala wato o wi jowodiren nda leydi ndi yaara yeeso way mo andira ko ɓuuri moƴƴude aduna fof golle mo annduɗa ɓuuri moƴƴude on woni julgol yo balɗaji ɗi joyi adama ko hen dari ala labita ɓaara o ɓaarala ka saroke a watola labita walla ka tammi ɓaaroɓe ko yiɗi o suula e waktu Allah ko ɗum tan yiɗi e dagaɗo muɗum hajo me e sijan si duwa o hajo ñim fala sa jara ala kanan gonni adama mami joye haaju mo andi ha addinen gol men rendiɗo on haali o Allah humduɗum wona men heddode e président leydi ndi sika fujomanga salkilaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonen gotum juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam bisimillah bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم تسليم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار امين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Boroman nasi NPP Imam ajarama ya Allah jabin duaw Imam akoy limbara alama taala duwa jabi den don waktu ala ko heewi ko wade ako wato man siyabaje kuma jama ka ko wanaɓe ɓe jaabuɗo pour kulle alkalomo sabu sebo yaya jaaji si ko jaabige e taƴugal pulagu o memba he taƴugal pulagu nden o ara he inde sooma o bismo fedde ɓe ɗo he sooma inchallah ako kumo kana siyaɓade e yaya jaaji si sefolomo sooma aynaji amo kaɓe taƴ pulagu toola jang ay duwa ka toola ay midimuɗamo ga toola أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وهي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين President of the Republic and Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, Nankada Alhaji Adama Barrow. Ako abe president kontorna bemu hino barafa Adama Barrow chief aya konto am commanding me alongo adula nyato godi the cabinet minister men de jambe de konto abe minister cabinet men de mi yabe de konto na the deputy speaker be janganin ala parliamentarian de konto deputy speaker be janto anala parliamentarian men de ma de rinja chief ya jaju si akaba be konto na Sikoti forces mo andira ile do e dimension mena jambe fo. Le seful men du bata namba ko karo be la be ko. Ko na ha ka do kala sefu mi ari do chibya ya ju siwi masalmina. Le kabita lagu la nyato ko men kada ala haji silam ke ko baadi wala mo ba ko. Kabita kulago e yeso do mate mo andira o woni al haji sidi dem Gago ko sidi ko bisita mako e dum dalmina na ñaato kol men be jani na kondir ke ñaato kol be konton o wi yeso be gondo e yeso be sukabe be manda be ko e redide bidindo e dum en dalmina Ibrahima Diallo konton na ala kabo mo nan jata na luwan kol be konton musalmina Ibrahima Diallo e kabo makko mandira kabe on annal wenabe president aketa nyen fodana baati
kañum kampoje jamme yalon ko abada Gambia dulal dele President Jiwi o weltima o yiya o kafu woyɗo ni iwa e leydi ɗi ala renta ɗo han atu min kampo la demo jam kana wo mutamanke dedele e anila pati o kafu renta ɗo hande on ko tagumante moƴƴo e ma e fati maɗa e pi alɓureyo président la tembo ala popularity e ka loñi sifale dole président e darja muɗum hollugol yimɓe yiɗi président ame leydi ndi ko façon ɗi dental gandata alɓulo ko siwayi président ni yaytandile ko haɗa mi gambiyankol ɓe lappiri la ñamen kunum yile kamɓe tawa président e yajasumi gambiyannaɓe ɓe hollima han ila fanqinoɓe jiɗinima ko han ɓuri ɗum ɓe holli ɗum tawi jama o holli ɗum aɗum nayi o saabu ilattiminan yaala mo yemme inchallah gambiyankolo jinndugol ma e ettore ma e golleji ma ko mbaɗɗa e gambiya ko ɗum waɗi ɗum imam mo kummondi gambiya a wullinan hay goto nder gambiya imam mo batandi jam a tabbinan hay goto nder gambiya hani min ke jawi ay takaɓe mbiya hay kaño maɗa anna moƴƴani ma ko allah wallanma ɗon jemma inaloma ila ɗo kuwo fanane ɓaake kanka banko dow kuymandula fatam basi golle ma kadi gila ka ɗon ha koyna kala leydi wonɗo juuɗe ma e ɗon ɗo golle nawrugol yeeso leydi o yeeso yajuɓe nin banko e daña to men soto e lañen sañji worowlo kon sa laari o nder duuɓi jeeɗiɗi o leydi nawrugol yeeso e no wayi jigolo men ko waɗi e leydi ndi ko allah tan andi ɗo foti wo kaɓe ɓenɗamo dadita e lañen sañji worowlo wona kamɓe o beela alɓulo ila independent o fuɗɗama duuɓi jeeɗiɗi golle ma o ɓuri fot ha boyle ko tolla kaɓaɗa ye tarde o men ke kaɓiri independent o kata en banko kan kaɓaɗan kolɗo batade o wi gila o halannoma kaɓaɗa naɓe gila independent heewima ha joni kaɓanaɓe naɓe ɓe tampi bare fi ye gontine ye ñañandi aɗa yatina bana ila ballo sonoya yaltini kaɓaɗa naɓe a gollani ɗumen ɓiɗɗere ma ko iwi to kaɓaɗa naɓe ɗo e fo oɓe wosi imminde juuɗe mokkuɗo yeeso ko golle ma waɗi ɗum kaɓaɗa naɓe yesila kettol dede a waɗi galluji moƴƴi ye gaɗini ɓe tolluloye a waɗani ɗumen gaɗiniji moƴƴi ye garam mum ɓe tolluloye a tamni school uji ɗi kala école ji ɗi yeji sénéari mo a fanani hokki ɗumen ndiyam laaɓɗo ndiyam cellal kono président jamme ba président baro ba fole ka barka nden président Barrow ɓe mbiya jarama alɓuroɗi président lo wayi wo ganɗe ɗum ban gambiyankol tema yewo kel kala mo woni hakkude ma e gambiyannaɓe président Barrow a golli ɗum e leydi ndi balɗiɗakol kamɓe fawnandina gambiyankol ɓeela jiɗol dolala kono men yakore tan woppugol gamta arono e gambiyannaɓe ɓe joɓa ñamande maɗa inchallah ɓawo suwo kuuta joni jemmini ɓe kamponi nañakol kol ɓeetentula base ɓe jayi mo salmina yeesoɓe kafuɓe ɓe kaɓina fulaguji ɗi ndefu e kafu muɗum mine mi mbaɗi yaaki ko ɗo woni mi siɗɗo yagal aɗum mino man safanannoma min jam malama ma toyramo sila joɓɗi laamu ila abbi e laamu ko ɗo woni golle ɗe rentina yimɓe rentina ɗumen ɓe jiya laamuɗe abbo laamu kampo men ɓe daƴa womanke tagade kuwoy kabu rentino ɗo handu wona saba kala ɗo inin nemi kaño saba ni woleñin kampoje famo mbawen nala to koɗo ndirta kewo ɓe jii o hande e dala mumen nde taƴatte ɗon mbawi yesejila mbawi siwi o jarmini on o salmini on jarama a jarama kongoma nanam kongoma weeɗi alhamdulillah joni noon nden noon alhaji siidi dem hakkisma ɗo gara kalda e mboɗo ngo inchallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نبي الله كون نينو نيلانه تا ene jam enen jiya jam en nani jam eɗen ɗiɗo salminde
woni jaatigaji meɗen wonɓe ɓe elarar ɗo wajjati on so yaay nan ngala ko wonɓe sini toɓe en ala jang eɗen calmina bawol sona kontona iɗoɗen salminde ko gogono elarar eɗen ɗum calmina no fewi ɗemin ngala ko wonɓe en ala jang ɓe kontona eɗen calmina gobano siarar minen ɗum mbiya an woni hannde jaatigamen ɗo a jarama ɓe kokono kontona ɗemin ngala ko affaire mum kola jiyatiyoɗi en ala jang eɗen calmina gobano soppa ba après ɓe kokono sagoba kono kontona gobano mo juwarar ɗemin ngala ko woni sini koɓe yuwaɗan gobano yawti eɗen calmina après ñowotatiwɓe kokono kontona eɗen calmina kalifa o on ɓe kadi kokono kontona woni his excellence ni woromo hisense kokono babam adama baro ako bama tomami ko président adama baroni eɗen calmina kala chef garɗo ɗo hannde eɗen ƴetta salamu muɗum ne tega e junngo chef o Diadio Sy ako sefol menɓe jam aɗa wonɓe kontona sefol jam sitoyara eɗen ƴetta salamu alkaliji ɗi fof eɗen akoɓe akkaɗon ɓe kono kontona eɗen fawa e junngo alkali Ba Aliou Faye Boubacara bagala alaji ali fay ɗaɓɓuɗoɗɗeɗo kan eɗen calmina ministre ɓe wonɓe ɓe ɗo fof akoyɗa aɓe ministal ɓe kontona jam eɗen calmina koɗo men tedduɗo immorɗo ha Mali eɗen ɗum mbiya bisimilla mala e nder Gambia akoɓe ɗumnan ɗuɗamba kono kontande yaaro kanko tan mi samrini isako mali wona mami ɗum kamoɗo jam e musidɗo men debbo gimmorɗo ha Mauritanie kam ne eɗen ɗum calmina eɗen ɗum jettiden ako ɗum jaama alɗuɗo mbawi musono yaaro kanko tan mi samrini kana ko ɓoyna mutani kana maɗum min kamoɗo ɗo kono kontonna e noon yawti eɗen calmina miidiya dariɗo ɗo fof eɗen ɓe mbiya on jarama e ligge moƴƴo mo gonɗon e ligganaɓe ko ni o ko tan ƴeɓe hiija ɓe kontona momoyɗo yaaro kaɓe noon hiija bundaɗo aɓe won ɓe kontonna mino salmina daliɓe wonɓe ɓe ɗo fof debbo e gorko fullo sarafulle fof eɗen ɓe mbiya on jarama ako aɓe jaloɓe ɓe kontonna si hottireji min ɓe jaloɓe ɓe aɓe ɓe kontonna salamu o noon ko duuɓi seeɗa ako salamu ɗo kona jam kata ɗumandi kono noon ko weltare waali ɗum waɗi o kono mbiya yakkina kontano yasamu nden eɗen gara e nder fandare ko acci ko oɗo mikin hannde woto mbeñalaka gadi mene ni programme ni samu jam o mikin hannde ako midi women nan kono mbi tokono baba meeɗi haal konngol gotol ako fama tomanino kuma ɗo banque gonɗo his excellence ɗi président adama baro wolo président adama baro o wino min o weltorima no ñande o jagga tawi wuuro o tawi ñande mum ɓe jiɓini ñaade ako ñaade hakkilo bakama nine kuma banque kaw a foñangale ko kata laawi yala ko addata ala koroɗo ala yerewoga wokono mum a yerewo o yanamo kalli o nden capital pulawol ngal Gambia exécutif capital pulawol ngal Gambia noon ɓe beltori hannde ako woto comme ça fuɗaɓuɗe mum ñaɗo koye konono kontano ataka ɓayo a futata tunkumomo nden mino yetta exécutif capital pulawol ngal Gambia woto aɓe esudeni commiɗol nani yalude ɓe capital fuɗaɓu kono Gambia kono jam ligge moƴƴo e darade e wakkilare nde gam ɓe dari ɓe liggano leydi ndi leñol ngol e nder leydi he ako e loñaken ɗo ɓe lori loñaken ɗo men ko dokoke sappo moƴe alita dokoke misilmol ni ɓaɗigol ɓe ayatoɗomo fannala hawrin ɗumɗe leñol ngol en ɗam gotam fandare wotere nden exécutif capital pulawol on jawa oto exécutif o fanalla no dulamu menti wonɓe ko Gambia siol ɓe cottinola ke ɓe de kilidi isaje kawe saɓanin jammal keno almana yo konti nden yo Allah faana noon ɗum yeeso woto alama alaji kuwotede nde ta ñaato yidde Gambia ako Gambia moolu ko addi ɗo o miɗin hannde ako neni miɗi o sabu jam fi wolemo ko dañde laaɓɗo moƴƴo ako ko folo wolemo ko mansa kunda kello soto ko ñaato ko kello soto ko dañde laaɓɗo baɗɗo yurmede ako andu ñaato kolemo yemi yaalo ko e bala fa soto a hino soto ko dañde lamɗo jiɗɗo e leydi mum ndi fof jiiɗu yumma goto baba ako ñaato kono yaalo ko aɓe lafri ala mara bon ɓe den ba kilin fa kilinna kete kilin woni yakkili tawete ko ɗum addi o miɗin hannde woto min ko woleni miɗi woni sababo kida ko yettude président Barrow wolemo ko président o konto jaadude président Barrow anin kani mbara golle ɗe wonani nde capital pulawol ngal Gambia ay
tinni ñande o waɗata en ɗumena ɓoy fana kela jooɗol ngal ngala wiyano ngal président o e jooɗo a sinowo emen ɓayluɗide président koɓe sino wole kam o yo wona ɗon président poɗɗo ɗon jooɗo ko Sidi Déme nden yo Sidi Déme akkoyno ko o siduwaɓe kela jumaɗo siduwaɓe wonmo alaji sidi dem woto sidi dem ela sirawo moodi nden so taw o ligganima leñol ngol moƴƴere woto mi aye barakendo ke siyoye leñol ngol exécutif capital plamu wiɓe mbawa deƴƴu kamene mawɓe leydi ndi ako siyol fanan ko ini exécutif ani banko alpha joni ko te sinola won ñawma koye wuli e gasibodi ila to sernaɓe to kabini morola karola ha to halifaɓe to ani alkalɓe dawoda ɓe mbi yo capital plamu immo nodda leƴƴi ɗi fof kawra hande ɗo ngaɗen ñomoy kata kono ka foko ani gam siyol ɓe kumani isaje mbe sinoka gani kuwollanɗi min jetta président adama baro o koranana ala teddima siyade ko président adama baro enen mbiya président adama baro a jarama akoye ba fula président adama baro ko yimɓara abarka président adama baro aba ba fula président adama baro ko kalifa o ceerno to saare ceerno akoye kali boni namu ceerno sare ceernude o wi mi wima o ñaganimama judde duuɓe battane moƴƴe ako woko adisiɓaɗo futade président o kampagne ko ala daniye fuɗesima jaga sedda ali hande sino a walli fulɓe ako bawɗe joɗo fulolla siyonye a mawdini fulɓe yo fulolla siyo waranni a jokkidiri fulɓe yo fulolo kayno kam beɓeɗe kinini kala ko sakino adama baro a hawrindiɗini fof fulolla siyo kuwogono yaw akademo a kamatale a kaga kala yo on ɓen ko fuɗinoma ñeɗi fulamdiga sino wom ala kesimaɗo o wi nden somin mbiya arnotoɗaɓe ne jaɓi nden ma o yettuma o kamma waɗatinayi ko ni ye kumande kurena a wawi wiyata fof konayno woto wo naale min ɓewo sabu janni ɓu so ɗon yawti ako ñomoɗaje président baro président baro min mbawama yo ako jotetonala sabu ko tagi ɗum bawa mune o sabu enen mbiya hoko woni e leyɗele koɗɗe iko wiyaje latila fona min ɓe dole min dara bankon ɗo capital pular ako capital pular ine afrique fof aɓe afrique fanna bella ni ɓu eɗen nana ko waɗata koye leyɗele ɓeyamo min kake jee kas jefana in ala ɗo e gambia aɗo aray jema womatani koɗa gandega ko jangde lamɗo moƴƴo haɗi wonde ɗo miɗani womatani gandega ɓe naɓe kakkeno koɓe waɗe o sabu nde min garti min mbino ako wonde mutana ka faa ko président baro président baro minen jiɗi gasla ko kala ko woni ɗo e gambia leñol fof leñol gongol ɗo si o siɓeɓe gambia kono jam kaɓi kona ko kaɗo e fof ɓe mbaɗi kafuɗi ɓe kafon sotone e minen jiɗi woto jon kono ɓeɗa jon capital pular minen e capital pular ɗon capital pular e ɗin kafuji ari min kam fomani min nenna minen fof min goɗani ɗumɗo goto mama ɓe kaminoma e ɗekkini ɓe lamino nima kawe nimagam kaya pura binasi sabu sa nani leƴƴi kadi ako wiyama ɗon siyon kuyaɗe walla jelega on mbaasu wondu e dow le'al gotol ɗon nokkita dulare o tere ɗon ñaama ñoɓe ɗon nankaw sabu woremo ali ɓuɗo ɓuɗo minaki allah ɗo ɓaw mi ay gawka bala fankana gammaɓe donc poɗɗirani alo wiyaɓe miɗaɓe kumboman kam ali ɗema sikita wonta hakkude mum ɗiɗiɗoɗe ɗinaji ɗema président baro lewno ko moƴƴo par bawɗe jangoro mi ɗoɗonaɗi ka temeɗe o wi o jaɓi yo ɗum woni nder gambiya ɗone akono sonka kamɗa fulagum ako sonkere ɗum woyete gamba konoga ɓiɓɓe amen ɓe woni palantoɓe ko ɗon min puɗɗori ako ɗullaki woni min yiyana ko wolle mo balanto fuloka wolle kumandira ɓe jaɓi programme ako wolle programme o soto ɓe noddu capital pular inaɗa kamɗa fula kumandi min jeeyi toon ala yaati ɗon kono kaɓe kanko minen ne min jaɓito programme ako ɗon kono fulowiya programme o soto noddiɓe ɗo kono naate kumandi nden minen no mbayno an président baro woɓe wiyaten ɗon kono ɓe fammunude ɓe président baro capital pular ɓorno to paɗe kamɗa fulama aɗa ala samon fulo dunna min mbiya gambia fof woni felle poɗɗe ɗe ɗo fof goni neɗɗo goto saje mbeyanone ko mbeya fiɓe fof ɗum kadi siyon men ɗo gamɓe kono ɓeyɗelakini leñol fof leñol yo mawni leñol mum ako si wosi si fana siyo warani gattimayani ndenten gonin enniya goto kadi wo ɓe kam aɗi mbenaten wasikini kala ko nanɗen ko wona ko hawrindinɗa immoɗen kawrindini yawoga liyo kuma wonde nayno ɓeyano ko jiyam mesoro wasama ɗon ɗum wo kuwo faɗal président baro ako président baro ya leɗoɗa
tanoɗa ako yame ke layi ñonde ke dandaro yaɓelo tanoɗa kabagannaɗo ay kala ko dan kala ko ɓuuɗi kuwo ɓurnaka aku ayiɗiɗa ɗum holliri ko ɗo musana ako woɗaɗi tan waɗi ɗoɗaɗi kadi ko dumoɗo janni kala ɓe jawtinɗa e Gambia ako tana dawɗa kajatno ko nama ɓeɓoro baba tawat ɗo jittema wonɗa foyɗa to gotaɗi tefre dambaro hande ɗo ɓe jooɗiɗen ɗo ako ɗinnasiɗi mbeɗori damen isara sono jam kala timmiɗo momoɓe wuɗiɗa aɗa yiɗi hoon ɗiɗata seerare a hoɗona galle ma seno hay aɗum kala suuɗo ɓeyɗa kodam a timmota ko bo ako ba ine mbara commencé maman a sila lumba maya hande tamina yawta maya hayni ko bareke sukaɗo koy ko bareke nden baba jarama woto ni ko presdambaro ani mbaɗa sakko jarama Gambia naɓe akaba ko gambe koɗe ɗo ɗon dañi kanne ɗon dañi kanne ako ganduno o soto somin mbiyaɗonin dafa jalo ako ay bastunna nin gabandigolla e kanne wattake jalo andu luno moɓeɗe sukalkake ɗinere mo suɓe minen noon mbiya ako bakola banko moƴe ko minen fuɗɗoɓe minen mbiya minen garta ako ɗoni ɗuɗɗi bangere banko ɗuɗɗata e jama min mbiyani capital pulaku jadugal e laamu muɗum ha heeɓi Gambia ako mam kamta fulaɓe kamoɗe fulaɓe kay min maka fuɗa kamta e kene fuɗinamoɓe gamɓe malinaɓe ɓe ɗo ako mani gorɓe ɗan murtalinaɓe ɓe ɗo seni gorɓe ɗan ko kalanmi ko ɓe innani ako agama bagito wontuɗoɓare bama janne komin keɗi ko ako joɗenen soto gamɓe tan ɓe keɓani ɗorma wosoto Sénégal haali ɗin sénégal sona hokkumo banque gamɓe jengi ako après ɗornata e men o wawa hu ako seni ñandana banque gamɓe banque non kawaɓe je kono woɗɗe ɗe ngara bari gorkonaɓe koma workonaɓe sino koye canale siɓe jettima ɓe keɓɓita ko hetti ko tomo aɓe ɗuɗɗati miwonade workonaɓe o laɓan e mino salmina jaliɗo ɗe wonɓe ɗo fof ako wotaɓe sere lekkomtena keɓa mino salmina ɓiɓɓe sigi ñaniɗo woni kala kelnaɓe jaliɗe kono aɗa siɗiɗa konene ɗiwokoe millian ko wolluɗa wollaɓe simina e kaɓa ken assalamu aleykum wa rahmatullah woto assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu joni mi nodda alhaji mamadou m fay ako aɓe nakkumanɗesa wono alaji mamadou el fay mo gandantama mo woni suko hoorejo ako worɓe wiyaɗo ko nakkuma nato kayala ara o sotta e kongo makko ako nakkuma ndi banque jama e assalamu aleykum musidal Gambia honorable M Faye Diallo ko assalamu aleykum mbaɗi gambiyankoru yettode wone ni Allah jomirawo allahu rabbi samawati wal ardi kon timmaari yettandi boro Allah subhanahu wa taala wonde julɗo rewde Allah ko piiji tati ako kakel misimmoɗo kabla nema ɗum ɗum sabagata jaɓa Allah jaɓa malaikaji jaɓa defte ɗe jaaha saha batte akoye som ala may som ala kilañima may som ala kitaɓolu ma gara jaɓa ko Allah jomirawo hoddiri yeyi som ko goɗɗum mbiyaji Allah ɓe jiɗiɗala ɗo woni ɗiɗi ako uflani gara calli goɗaɗe juula yigena calli jogude kan calli mi yetti Allah jomirawo subhanahu wa taala mi daari his excellency président Adama Barrow mi jaari honorable minister ji gonɗi ɗo ɗin permanent secretaries all distinguished ladies and gentlemen ganna ministre ken ɗon kon ɗon permanent secretary ɗon ani ɗo kula ken ɗon ɗon ɓe wonta kula ko jam mi yetti capital pulago naɓe fof capital pulago ngol ngalten to baat capital pulago hami wi ko dow fulɓe e seɗɗe sanankulle ɓe jeyi capital pulago i capital pulago siotele bako no funo majji haji mandi ka dele bako gambe heeɓi président Adama Barrow gambe président Adama Barrow sono président Barrow waɗi ha capital pulago woni fof e nder Gambia président Barrow e katoɓe fof patti capital pulago ɓe kamɓe koye eɓe kuklin miɗen jettiri ɗum Allah miɗen jaari ɗum Allah haalaten du wala haalaten jeyi wala ɓaat ɗiɗi ako fula mi jeehiɗo mi meeɗa nande président Barrow nangi jertogal yeehi sokoye ma o lappi nene maaje président Barrow e sisio fammuɗo damen ka sorom kata ko kasi ko wadde ni en suusal Gambia hanko jam woni he leydi ay sinoɗi mo ɗele Gambia ɗi kayreɗo ɓe ɗum banko kam sino yalti o boni ngola pro ƴetti ko o jogui ko ƴetton men ɓe babulu lampuji courant lampol courant on laabi lopitanji lamba sinomi lopitano ɗum ha e projet ji ndiyam aɗin ɗi 10 projet ɗo ɗum ɓeɗa andi ko waɗi ko ko nder temedere ko capanɗe joyi wonɗo capanɗe joyi soni joyi jaggiɗe fuɗɗaji taw ñamdude ko min siitla keɓelem danduɗo min ndura oɗo kaɓa ɗo danduɗo min ndura moɗami koɗo ɓennen yo Gambia ɓe gandu ɗon koto Gambiyankol sa noon ko sunon yawti yo ɓori kola président Barrow wi yo fof won ko ɗum président Barrow ko ɓegake kukilinɗi capital pulago hanko ɗum nangi ɗi capital ko tubabol walla ɓuuta
kono tagi min noddiɗo solfuɓe jolaɓe serra fof moni jeegel sitomande kumande ganaka fof mo jam ɓeɗon yarmi oɓori gola mi salmini musidal men yimɓe ɓurtani e yimɓe Bissau e Bali mbali onon kono ɓurtani guila Bissau limmali gay kon ɗon mi jaari chef uji ɗi mi jaari gouverneur ji ɗi mi jaari musidal men fof ɓeɓi jangade kon ɗon on araɓe ɓe no debbo e gorko yustini fof mi jaari koɓe gaari musukafuke ɗinɗinke ba fannigal halde kon ɗon so pawanmi ɗon ako mbemen lalaw yo kamɓe ɓe ɗabbo kaydi ako kamɓe noon ko kaydol jiri ID card ako ID card e joɗi mana joɗi mana mata bakele ɗon no ɗabɓen ɗum koye filo so woɗon ga jiri ga sitaram bammuɗum tawa sola ko ID card wawo en okku jaje ko ID card tan ɓe ndi sino molma en mbawa ɗum hebde bo fana sotonolale mbaɗen goɗɗum ne ko jiɗɗen wat jaje gaftanɗen guelan jogeno nga ala tentuga ko ɓe jeeyi genda kumo ɓoyla jande ala baraka may bo to ɗeɓoɗen fay diallo mamadera bak alaji en fay ini mbara ila kumoɗo benta ha hande hani ɗi dron en jiɗi heɓɓin tan dafta hangal ɗomanɗi dron en jettaɓe kadi eɗen jetta meten turkela fana gobanoji gonɗiɗi e Gambia gogo noon ɗan ɓeɗo ɗi banque kam sabu natɓe ballimi ɓe nde ñalade nde gonɗen hande kam yeggata kubalde ko min diluto pour ka ɓendi ɗi woni on gobano Ousmane Ba wolen gogono Ousmane Badi gobano Samba Ba gogono Samba Ba jaha executive coordinator Ibrahima Diaw executive coordinator Banjul Ibrahima Diaw executive coordinator Singade Bakary Singade executive coordinator Kara Bakary Singade ANC gobano ɓe gandanɗa ɓe kaccoyi ɓe ngala ɗo kono ha hande heɓe ɗo woni Sidi Lamine Ba e Ousmane Bodian Ousmane Bodian Sidi Lamine Ba won fanande kon ɗon ne kete ɓen fof calminama wiide kon ɗon eɗen kettiniɗe sawtorede ɗo ka jalɓuɗo kaw fof kono jang e honorable membatoji ɗi gandanɗama ɗi garmaɗi tawtoram nde ñalade nagin de ɓurɗol ngol fana belnade min rumomaɓe e ɗo jaatigaji ali honorable Aliou Balde honorable Haruna Bari honorable Aliou Balde honorable Haruna Bari honorable Wuluka Ba honorable Wuluka Ba we have also honorable Biram Sow honorable Biram Sow fana mbiyam honorable Dawda Dieng honorable Dawda Dieng fana mbiyam honorable Abi Koli honorable Abi Koli fana mbiyam honorable Maimouna Cissé honorable Maimouna Cissé Daba fana mbiyam honorable Sekou Ba honorable Sekou Ba fana mbiyam boɗo moon mbiya on jarama ba forade almin mbara ha ɗo neɗɗo wawi waɗan koye gandanɗa onon dendiɗo onon dendi golle mo sikkuke no ma ndi umel mobilisé kattatlago Abidjan Your Excellency Galambang Alkalo Ibrahima Bade gonɗo na Abidjan anala jamal mawɗo Sidi Dem Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ako bismillah bismillahir rahmanir rahim ay ala tel sinya sama mi salmini president Adama Barrow Your Excellency President Barrow ay gonɗon mi salmini Sidi Dem horejo capital Pulago ngal Gambia executive muɗum Sidi Dem président capital Pulago ila executive mo ngal gonɗon mi salmini honorable ministre ji gonɗi ɗo ɗi fof na honorable ministre kenɗo mele bi jangal gonɗon mi salmini honorable parliamentarian ji gonɗi ɗo ɗi piw na dibide kenɗo dibide bomuto bijan he gonɗon mi salmini gouverneur ji ɗi fof ngacce pol fanal he gonɗon mi salmini chairman ɓe e councilor mumen jamal no ndila kantulo ngal gonɗon mi salmini alkaloji ɗi fof na alkalol fanal be gonɗon rewɓe garɓe ɗo ɓe fof on calminama wona jali wona suka wona mawɓe wona on goɗɗo sukka fukke indi keɓa ani jalol men ɓesde ngalu be gonɗon hay journaliste ɓe calminama journaliste olu ngalu gonɗon yo argol ɗo noon wiya président Barrow a jarama mi sikku wona capital Ɓulago tal ɗum waɗi wara ngamira kanalo jaggan ka ko président Barrow ɓe limbara mamira capital Pulago ɗammanin ko kele bankoka min mi sikku ko Gambia fof foti wiide his excellency a jarama ngamira gambia ɗon beeleɗiɗamɓe his excellency koye limbara par ce que his excellency darani yiɓɓe Gambia ko kadu his excellency ɓe ɗo ñamen ɓe gambia ɗinon en foten yiide koye meɗen ɗon ɓe ñantan fanjila fofo none par ce que waɗa ko eɗen jiya ɗum de adoɓe men ƴe kan ñamaka nene His
His Excellency wona development lawol. Ako Your Excellency amanke yiwade sol la fannala. Wona to lopitanji. Amanke yiwade leptanol la Wona fannala. to iskulaji. Amanke yiwade karambu bundaldo. Yawi ya fillo to ko wadi do ko kunnata. Nikomba dekia dia da benda bare bende ke yiba fodo ta banno. Kon mo Afrika fo wi ya jarama. Kono Afrika be ko mombe ko nimba. Ni sipu capital kulabu ele ko di ko tuni kala Ya jarama. re capital club ni sito magam dama His Excellency ya jarama. Kono Your Excellency nimba. Inda be ko di ko mollata ko. Mote nyaabala le bende do kukan. Min ko mi alma biya mi rewbe be. Tele nan bala gambia mu soli. Ya den His Excellency President Barrow. Angam bulo dum president baro bulo ko dai ta His Excellency wa anda en ko jikel. Aku president baro la benda kuke ka nyel la patenna. Wadana dum sukale de. Abagele na dindi mo. Wadana dum mawbe be. Abage kan kebalu ye. Rewbe mulani. Musol mangkumbo. Kala do ko wi he. Muso wo sadana ni. President ya men pare. President baro sa ko. Yamma nyala ko solu ko dum ganda. Tuto tidi ade fero dama On ni. enen Gambia ko tetten ko hewbe dila bita dum ke bani. Modo gambia jamaade ne nyini kan do gole to tabali wonto mo. On President ajarama. Odo Your Excellency nimbara. Capital Kulangu. Ako capital plan. Executive ofo on jarama he Executive ko Board al nimbara la do ko gendo do. Bito heliet na Mamadou Lamine Diallo. Mamadou Lamine Diallo be ila ko gende. Diko ba mi den manjetta. Diko ba de konto la gende ke. E ba dem ado yette. Ke ba de ne konto gende ke. Diki dem ma yettama. Diki dem ne konto gende ke. Rudo tundandu do fofo dem madu. Ako ni ndaw bende nyanya ni ngela la bola. Executive Capital Kulangu. Ani executive capital plan. On jarama. Odo al nimbara ba. Neto si on gollidi. Mo na se do bola. On dir golle. Amari la do ko ida ni. Jara yimbe be gollita. Ye mo de ide do ko ke. Ko dum wellinti weltinta kala gollo. Wole ka do kula Gambia. On rewbe Gambia. Rewbe Gambia. Ako Gambia mo so ni Gambia ko. Nangalen His Excellency President Ganden ala ko tamde ko kancamde. Wallahi ya muda president Barroso ya ko mamman ko na dala. Woto 2026 wanden ko His Excellency won kato. Ako ro 2026 kalu ko president Barroso Ko diga. wona dinin hay goto. Wo kana mo di ya bo ni no do bang. Nganden ko wattani do ko freedom ko kebendo e meda dum hebbe. Long ko tram sampurno ne ngadala ni banko ko na. Ala jamano wonde na maso. Kon nanganen dum ha tiidan ngalen ko o tamden ko o yurmete en o wallata en o dara. Odo nga muda se sai pamba ngala ko ngani so dile ka pala ba molle dile ka lon ko de ba. On mbiyam ni on tan sukaɓe Gambia. Den nan ko le Gambia ko. Wotano noɗɗo nattinoone saba o tudu saba dogore. Ako mo kala dum ta ba do wala ku ko le. Ganden ko mbaɗen ganden ko mbatten. Al ngam ko ni je ko lo. Sa yi Capital Kulangu noddiɗo leƴƴi ɗi piiw. Ya ye capital playe jotte ko man diga. Ko enen fona en gon hunde wotere ko enen gonni Gambiyante. Don lem ko kili wal bi ba kili ba kili. One Gambia, one people. Ako Gambia kili mo kili wal. Kala neɗɗo ɗi ardi e konto muɗum waɗano tuje hami tuje ngamen. Mo mondi ni la ada kuna be jamina be. Kalen wele wele meɗen ko enen goni Gambia. Al nga jandi jotte to. Wona Adama Barrow woni Gambia de ko enen goni Gambia enen mbaɗi ɗum ɗon. Gambia ti to lam Gambia ti to lam asini. Ko enen jiɗani ɗum ɗon. Don nala tala je. Jogo faalami dutten ɗum ɗon 2026. Adu da to wala nga murdi de to. Kontina golle mum moƴƴere waɗa Ala ko enen ko Gambia. ko ni banko ganjam. Onon jarama. Al nimbara ba. Amano bebe haalama welma jentino a haalma ko woodi. Al kande nimbara da mo benta yo ko dimal de ko jam. Hamde men arre kaalowo gonɗo. Tan ni han yalla ne manni. Eɗen ƴettini Ousmane Ba former minister of digital communication Kamba jor. O Usman Ba minister me ko digital communication Ousmane Ba. ani communication Usman Ba wala kana ko. Kamba jor. Dr. Thierno Bari mo gandantama ko executive capital Kulangu wonde homo e fedde hen. Tanno ba afana capital Kulangu abeda. Thierno Bari Amna terno kay. wonde homo e fedde ɗumne alhaji Sidi Demo homoɓe salmina homoɓe yetta e liggey moƴƴe ɗe ɓe mbattani. O fonni jeele ko ya yesati sidi jamla ala dogo kedo ne abake kam banko kam ila tettula ba jayla. Nden noon ɓe cuɓima mbiyeteɗo Salake Diallo o ara o haalda e yurteji. Ya moto mo memmo kana pe jallo asina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. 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 Ko ali bof en fuɗɗori inde Allah joom yurmede hewde ukkidinde e windere en juuli en gatti Allah en juuli e nelaɗo mum sabu ko sabbude muɗum wonno nelaɗo neleɗe sinno wonano sabu mum
ala nela do nele de saka enen nele laabe eden ganna farko kanko keno o nelli nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako poro aɓe ala jantula alala jantulo kola aɓe salila kiila Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kako a kalmo moosi men yalon ka fo alalam taala anata a yayti jabel hade maddugol mumen ɓeɗa yugo kotede namake kiila Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam en calmini helifaɓe men diine en calmini helifaɓe meɗen aada e gendiyankoɓe meɗen e naalankoɓe meɗen e janiyankoɓe meɗen e dendagal no ɓiɗɗo pullo wawi wonde e windere ganna ñatonkol gonto men ɗo diina o na ñatonkol di ganna aɗona ñatonkol fana gonto ganna mom ñaton sumba alfar mum e nder gonto ɓenɗene muru ñatonka yala ɓanko kan e nder gonto en calmini hoorejo capital pulagu alaji ba sidi dem ganna pulol lakka kufa fama alaji sidi dem ga gonto en calmini suka makko Empire Diallo ngala ɗinni o gonto Isa Diallo en calmini président lamɗo leydi Adama Barrow nga bankola amiro gonto hi excellency president Adama Barrow nga gonto gaɓe ko ndereke hakkulo ɗi ɓurɓe noon mbi Adama Barrow ko lamɗo Barrow haali mbo bindata haali ko haali fof o golla ɗum ɗum noon tan ako pulol ko ani gaɓe gonko ko president Adama Barrow masakere men yalo ka ko naya lahiro ka abgala lahiro bayi wala mo president Barrow ke men sinide ɗum noon en calmini ceɗɗo joola jolko bamaranke saran kulle sabu ndiɗo leydi ko rendani ala leño gotol bawgol ɗo darade wollaminaneko gode ɗum ɓeɗe ɗon leydi abuja ko gamjere sonɗuɗe e aye denkonti aya denkonto omoy toɗal gontoora ay ɗeɗe ɗenni gaɓgal banko kay kam oto siwseɓeɗe ngal gonto sabu Gambia ko hakkunde ceɗɗo pullo ko kamɓe ndesodiri hande intramare jooɗi ala feccugal leɗol ɗum no enen fof eɗen ndi leydi ako Gambia manniga kamu sara ɓuɗeni jalan kañum ɓuya wolle non fuɗu Gambia kono jam abuja ko si koto fottiɓantari gayni jantemo Gambia banko kam woto ko kemala ngal solde gonto ɗum noon enen calmini président lawɗo leydi moƴƴo woto wonko kemala nga bankola aliyu ɓenɗo gonto même mo bankola ñatonkoti en jegeni hurumo fof aɗaɗa sayeɗugo mume ɓe en jini haalande lamɗo o tan lembamen kola e doro e capital pulagu Gambia ngal jogi sukaɓe mbiyeteɓe capital pulagu yutuin horejo amen woni kegal sey ɗumɓe makko woni dama yama soh fonninkele ñatonko aya wolle toon ko jam pour ga itandiya men kono ɓe fonninkelle ñatonkaya jam bandiraɓe sehilaɓe mi wawaɗo darade haalde gueɗe pulagu wiyeɗina kumba mayɗen balle wiyeɗina mamadou ñaña ɓalle wiyeɗina hon alfa homariye hono ousmane baye ɓiɓe puɗo pulaɓe baɗɗeɗewiɗe pulagu aya men ɓen ɗo ko da goɗɗe lore ɗam ka ñina wolla men yelo ko ɓeɓe lori purolle ñeyi sutono jiɓel ɓe lori pour playel ka dayo jamena yake kiliti yamɓe kindakiri fakiriti Gambia banko kam asiñannola ɗulla sabu mbiyen ko hene fof haɗa beela pulagu banko wallani en darade ina jango walli en ko kala yo yettu kadi jangela Gambia yaha yenso ako wato meɗen nani ko fo wulidira o tuma aɓe golerne par ce que mon ɓeɗe jobte nona ye ɓurodi nona fotin ɗo ko ke nona ko fi ɓenɗiɗumo men ko nene min kaala hande sa ɓumɗi kono aynakoɓe ɓe minen tampi e fannu goto lappinayi ngala minen jiɗi deɓiɗan wallani ɓe lappi ako ndel furoɓe men tew gandal lawdi nde lambere nde ɗo ɗuɗirindi nalla bonni ɓeɓe ɓe ɓeyi ɓeɗe gandandi e ɗuguma kelindi ɓambonin kam président kadi miɗen no ñaago miɗen jiɗi hedde sese no leydi Gambia to gandanta siko ceɗɗo siko jooɗa siko pullo ta ko cosane aada ren gonta ɗon ta ɓiɓɓe ɓen ngabbata gom maɗe holno ɓay saɗo hono riyana en ako kase o nde janira banko kam na cosanon aya tari puro e sotoje men yalon kako na anon na cosanon ɓe tallende men yalon kako timmol kono ɓeɗala o pol suudela banko kam sabu minen sukaɓe ɓe min jiiɗa jooɗade e tele miɗen jeeɓa yimɓe ɓe gandanta wonaɓe julɓe ɓe goni ko leyɗele jene min mbaɗani cosanuji amen ɗum min mi wiɗamaɗire cosane président min mbiɗa waɗan mi gandi kulal walla télé komin jeeɗete min noɗɗeɗon andude amen ɓe min kalana taari kasira moro mbe danira na kurasoɓe men yalon kako na cosanon na aron jamani de na laɓi na si télévision o to na juuɓeroɓe
de wakane ɗum noon eɗen paami kadi won yimɓe heewɓe yimɓe yewtidde e lamɗo leydi president Adama Barrow minen beltanima no feewi kono ɗum ɗon woni o minen kadi komin jinno haalde mbela ɗum ɗon kadi ina waɗe ñawde so horeji waside ko neɗɗo no waɗanta wona fuude kamɓe kala o yiɗi ko leydi ndi fof o yiɗi so waɗi ɓen jangde leydi mbiɗata ko leydi ndi fof kaɗum o rendani baba siri jam amande ka ko lafta gambia fulo dammanela den dambe fula kawo ko galte dunya kono atamo mole ka lafta ite ko ki kujelti atamo mole de media lon ka ko ke badinde ate koko te kan apele sinon tenni yaabiraɓe amen ɓe jemma e ñalowma nande ko wuli fof a yiyat ɓe dondi galangaji mumen fotan ɓe jeeya ɓe jooɗo ɓe President Barrow me dai la para na muto na nono ni unita ikata nono wapola be yai da tinola la para muto ya tara tara sono atata na nono na keke be wapka jene ɗum noon min beltima no feewi min jetti leydi ndi fof debbo mum gorko mum suka mawɗo fof miɗen calmina miɗen jetta miɗen jarna horejo Alaji Ba Mamadou Madou Kande o yamiri kadi yo ɓertiɗen andine jemma e ñalowma subaka e kiikiiɗe o heɓitani ɗum ngo ɗum juwano yo Allah ɓoyni ɗum heɓo ɗakkata ko yo Allah waɗan ɗum jamɗe ɗiɗale ɓantare on calminama koyni mara ilaki amon nyaka joni noon kayne capital pulaku si a nani ɗum capital pulaku ni amoyde oɗum jogi tar ñam se sanirati bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin akonga bankola amiro konto anyala te nala te bebe suroka salmina gouverneur Ousmane Boydan e gouverneur Kotti Gondi fof gogono Ousmane Boydan konto anyala te kunol me bebe ya salmina Seyd Yaya Diallo si mo ganduɗa ko ɓe ko woni jaaɗiɓe men e nder ase ko Yaya Diallo si konto atal mol janti salmina MPP national executive e siddoral chairman e ɗiɗi fof ako NCP la national committee na de konto ane regional chairman on de na kama de konto salmina women mobilisation ɓe ƴetta salminade ɗum tottale may wona ganduɗama woni national women mobilisation tottaleɗoɓe tan ako regional women mobilisation ma de konto alla konto diro na tamini ni haja manuna ala ni bulo kono pura ya tande albena national women mobilisation ɓe salmina horejo Sidi Dem na keba ba Sidi Dem na konto ɓe salmina executive mako mo fof ani ala sege mu ne de ngal de konto ɓe salmina hoɓɓe ɓe min kadi ɓe ɓe ganduɗa ko caggal leydi ɓe inni nalla lutangol konto men koye kota banko e banda mbayɗono Elena mbayɗono Penda anin Penda e goɗɗe garɗe ɓe ɓe fof nodditaɗo no programme ini men benata ila nanol ngi de konto ɗo haala heewa ɗo hande ako diamo masiya jambi ko addimi ɗo tan mengan nati jangro o wima his excellency président Adama Barrow o jarama kai kati ri excellency president Adama Barrow ni mara président Adama Barrow president Adama Barrow gambiyenaɓe ganduɗe han ko Allah hokku men gambe ngol dalo de ala e Adama di mola en nagana his excellency président Adama Barrow o si molde yalo ka wo excellency Adama Barrow ala le anina gande mondena dalo de ko président mo ganduɗa ko Allah adduma pour o liggano leydi president de mo ala le ya to mo kanani ka de ko kulan ni bankuka wona président ɗaɓɓuɗo laamu ko Allah hokkimo laamu adema masaya ni ala le ya ka ya diala so ɓiɓe Gambia Gambia di mon ɓiɓe fulɓe e ɓiɓe kala sihe nder Gambia pro fulani mo ani sio me de Gambia ɓiɗen jiɗi moɗen gottu de la de yekini naganen his excellency Ramudai excellency president Adama Barrow o wawa continue liggey mo fuɗɗimo e nder Gambia waya ala do ko continue dia aya sedda mu da Gambia bankoka capital pulaɓo e exécutif mako e horejo Sidi Dem sabta kula kula daga di ko da ya to ko si de mu to ya la e wiɓe mbawa joɗo ɓe mbiyama his excellency watta koye leydi e ɓe mbiyama o jarama ko de sino la
Imba. President Mbala mo yokko jarama tan gawde no wi. President Jalden Tonora Benora Doka Boy Imba. Immitem expectation de 2026 rappelen moy koko yi. Ako ale ko la gande ko yey. 2026 na petra maro mu yara siaw ka gambe ko. So wa konti ke mo imo indetan. Kula ya konti ya be to ko den ke kan gambe ko. Inde min ci ko bi de elaka. Ako ate be jamra dai ay ala ci mo le mon. Bi do kabada. Ate mu yo ala ci mo fanati. Bi do kabada. Kabada. Ako bi do kabada ci mo le wati. Ako kabada ni excellency ya lekete. Lekira no la wala ina ko na bana. Ako si wato ko na kami yo ke no la ka ko ni la kona. Mesa la kabada. Ako ay la bi de si dale mo. Bali no ko de ay ay kabada. Nesa de ya kabada no. Ida de bi. Lekira la de petra mo la no ko kabada ko. Petra ni ba. Gambia mu ko de ko dona. Aba ko le nga mu na petra marwe. Na ko ni de ko do. Petra baro. Ay ko la ko de ko do ngole. Dan ko ko la de pe wala ni ba mu kai. Kura ko ni ala ko ko. Ba ko la ko ni bara. Ada saya tu kalau lain kami pun Kemadem, Mamali, Kerana Mamadu, ni kondo. Ni kita dah tahu lah kapan tu balik. Kamu pun ni kondo ni saya pokok. Jadi yang kamu itu dia, kumpul sampai kurang ni jatuh kaki kondo. Bapak ini barang dia yang program mungkin nanti. Ini saya mungkin. Waktu kesian ni orang dia kondo na. Bapak yang ini barang. Asli yang menggunakan ini. Ala barang. Ikoba alama yoni yeri. Ikoba ila kumu aniyada abejada. Kalau bodoh, walau ini belum ini. Bela lambu mengkuat bila jam lambote. Kita kan. Dan mul kamu kaliya. Mul di sini ada yo kalau di hemen air di bawah pun. Alhamdulillah inna sayyidana rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki Gambe di yow assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Badi Gambe angol kaba assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi njëkk suñu nuyu Den na ko totro solo. président réew mi Bangola president la. muy président Adama Barrow. Même muy excellent vice président Adama Barrow. Suñ ko nuyoo nañ bopp Gambie bu fi nekk rek. Ni nga de kon dom Gambia di mo de kon de même wala ni jax. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne tey De kon dom ni nga mo ta fana mel yalla ko ti. ñoom ñoo waral lii tey am. Wolle ke da sababu de ñu di lu mo solo. Gambie yow wate sant yàlla. Gambia be ñanda ala tan ko ko men na. Ndax lii am na lu jàngale. Ka bi ni mu wala da do ci Gambia e. Kon dañ leen wax jërëjëf jëf. Wodo mel do ta ko la ba ke no ba sala ni. di dem mboolem koo xam ne ànd nga ak moom ci liggéey bi rek ñu lay wax ci ngalaama. Si di dal ni mo mo ni tam dañ do ko ba sala ni ba. di ci njukkal it Lamin Seydi mi nga xam ne taxawaayam rëy na lool ci région bi ci Gambia. De mo fa na no da su la ko la mi te di. wax dëgg yàlla jërëjëf jëf mbir mi rafet na te liggéey oy si nañ leen. Al min ba ba ke do ko be da ko na ka dam wa. ndax lii tey defulu leen ko kenn seen bopp ngeen ko defal waaye gën a ngeen ni na Adama Barrow wax dëgg yàlla taxawaayam ci réew feeñal ngeen ko tey. Do ya man ke mo ya ka ko re. Ba ni mo mo de ke president Barrow e kana ma ke da ko ka dikay. kon lu des na ñun Gambie dinañ gëm suñ bopp xam ñu ñooy kan. Wodo men da je do ka na lam fo na ka na ko mutual le. ndax lii tey Ka bi ni ko ti. nit ñi kenn ku ne itte nga am bàyyi société yëpp ngir ñëw koy ci bés bi nga xam ne pour dëggal Adama Barrow rek moo tax ñu gën a ñëw. Mo de la su lo ni la jo ko na kana ma be jang.
ka president Barrow ke woni no ko len jiya tey mboolem xeet bu ne mu ngi jaxasoo tey ñëw fii au Tilène Gambia siol bele de ñamiri ñoko jam pour dooleel seen bés bi tey pour kan na ñi lu ko seen ben duya kon jërë ngeen jëf ci li nga xam ne def ngeen ko tey defal ngeen ko ki nga xam ne it jar na ko muy Adama Barrow o dal ni bara la ñi de bara ken no la adal ya ke ne no president Barrow da jareda moom it dooleel na it doomi Gambien ci boor bu ne ade fa nay Gambia di wol seen ben duya fanna de la boor bu ne it wax dëgg yàlla it suñu xoolee mbir mi kenn ku ne war nga ko mën a dooloo jukkal ci li nga xam ne moom la def Gambie o fanna de ngam wati wala funde nga ajay nga telu lo la Gambia di wol may dénku nag Gambien ci ñetti buntu de Gambia no mbal karfa sila bunda sabala aduna dafa am ñetti ko yóbbu a ko dunya de bu sa wala ka samma bu njëkk bi mooy muñ a ko ben kono ko di wala sabaro bu ñaareel bi mooy xel fulanja wala hakki mayati ñetteel bi mooy pas-pas ako tabanja wala wakilo doomu aadama bu ne war naa fexe mu réussir ñetti yi ci moom no mon ni ñanga so ni makku sabole tareno ndax yàlla mu ne ànd naa ak muñkat yi ako ala ko na adi sabar la lem te xel fu mu jiitu rek fekkatal du fa am adu hakilo e kamba ta dawdan de don ta ko ko te so nit bu xasee am pas-pas dara mënu ko yóbbu adu ni moy wakilo de don ku ka na sino ko kon ñun Gambien nañ bàyyi xel te it xam li ñu yàlla sédd adu gambia lolu ka hakilo du ka alu ko ngale garafamen dama ne bu defalul Gambia dara waaye jàmm jëm jox Gambia rek ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel loolu fan lañ ko mën a amee ëllëg waaye d'accord ne jàmm Gambia am na jàmm bu jàmm amee rek dara rawatu kon aji président Adama Barrow ñu laa wax ci ngalama di lañ it ndokkeel it ci li nga xam ne tey lii bés bi nga xam ne tey joo leen ko jagleel ñu ngi ñaaramal mboolem koo xam ne tey bàyyi nga sa itte rek ñoo fekkee ci bés ñu la wax jërëjëf ñi ko taxawu na ñu ngi leen di sant di nuyu suñu ministre bi nga xam ne di jóg di jàppale Adama Barrow guddi ak bëccëg muy docteur Sabally Gambie yëpp war na laa wax jërëjëf sa taxawaay réy na ci Gambie trop yaa ngi pour agenda Adama Barrow bu baax kon ñun dañ la wax jërëjëf Maimouna Baldé jigéen Gambie yi yëpp tey ñu ci sa loxo ñu ngi lay ndokkeel ci loolu programme bi tey jigéen ñoo ko soog si loo waaye loolu sa loxo génn ci ñu laa wax jërëjëf lekk yi doy nañ lekk yi doy nañ mobilisation bi rafet na kon ñu ngi la wax jërëjëf di sant yàlla yi yàlla dimbale ñu 2026 mu nekk loo xam ne lu yomb lay doon suñu ndax kenn ku ne bu gëmee boppam rek liñ bëgg dafay yomb nañ gëm ne NPP ñu ñëpp ñoo ko bokk nañ gëm ne NPP kenn ku ne bosam la ko defee rek aussi dina am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Allah tiga dendang kembali على تنتو كولا una sali ana dinin kama سالي إلى جمع كما odiga mu soni kan kanne nyaadi den kata soni linga e soni den kanne mukano نجاو لا سرب لكم ولكم بي أني كتر سرب لولا أنت سرب لكم ويلا odi tagaro no tiga nendi يعني بدون نجامو كما una nuari den ya aro kuninde سيدنتو نيكم تنوكي wona tebe keke bunan kuje angar mo tungani wa ko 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 tungani wa ko ko ke wa ko kana ne bunan pana tungani wa wona tebe keke bunan wona kuje nyamo mansaya boda alkaliyala kolo kono wodo sadela alkalo ne kondo wona tebe ke almanu ka kuje sadela imam banga kondo wona tebe ke ta kanu ka kuje sadela silal ngade kondo
ogana gi kunku ndenga ni wala kontondiro tambita soronya na ka hoke ka hume yere molle ni ka fo ka fu no na bi ube ngara ke ka hoke ka hume meya ni ka fo ka fu no na bi ba de bi ko tanga tene ko bi no lu sododa ka ke tama suga ni yere ko ni halama di wol de raja kona kun kama no hanwali de wol bana ni mara la ta ta pragu kun ka ba kun nya ullu ka ba horede temu kala kana kawo wala mkulo la ka fu ba si demi ya menya to kaya donya hagaron suole kuta o tere ka diga mu yere momo jam dada andi ga mu tiro ila jamo be jada o tere ka diga mu yere momo jam dada andi ga mu ti kite nyai ila jam kani te konyale la diga mu kuma ella sukita jamo jam ma ella ko dada wadi ga manan kuwadi be jam la be ni mara wani ne kese hum kunu e ko min be banko kandani an konno regional committee be ka bo URR abe district committee be ka bo URR ado hullum ka hobe ka bo URR na like donne wadi sukuni ki to ni jabu regional committee men mota yuara district committee men mota yuara ak flola committee men be mota yuara ba de kontona alla ka ko la nyato ko ya to yana soro kana ko sikki ma kana ko ni regional campaign manager regional secretary regional women mobilization wadi sukuni o gara kunkuni o la juara so akuni nase regional women mobilization regional campaign manager regional secretary general ni lo ko to ro amuta ko ngam ko la mol be ko to national women mobilization ajara fi maymuna bande o la kuni national women mobilization hajara maymuna bande ngi konto regional campaign national campaign manager honorable lami tamu o la kuni national campaign manager honorable lami tamu ngi konto ministre agriculture fawo tukay ministre ke masabani o la kuni ako ministre men marata serola kundala ate fonda ministre ministre wono e leyni mawde sengo demangal wayi o salminima o gara demba sabani kuni o la ministre ku jel do kuni se salmini demba sabal tan ala ne salmini ministre ji heddi yimɓe ministre be gollem ngamaha ada kirluɗo karan kompollo yo dani utini ibrahima silla tasa kulu awa yuararu o kulu e brema silla dogure wattuɓay laalelalen e tuuri taggedalen e brema silla femɓe wattuɗo imo leydi yuwaran senen mo salmina o gana ibrahima silla kulu ola sereka susu kulu senen salmini brema silla tan ala ne salmini yimɓe ɓen piw kayre menga lami seydi nda kulu a fantimmaɓe ɗam laami seydi aye gonɗo eko salminima samba jawara yaari alaji bubul darane ngama sere sutoxo koye way kala mo iniyando hakkile ñani ko hakkilki way noon a kamanna yamba jaaforon sere sugaye kala wonno ɗo ndam kulu o salminima kuñinde cembe ga kuñinde xelbendini xuɓe salmingol mawma on tigi tigi hoore ɗom ay salmingol ngon angana waringa tigiye tayo dari ɗo nga digamu imo haala digamu kuga tawume si tawi a yi haala kan no yaari no feewi nda maro ñayi ko ɓay ko maaro ko o ñaami ni nga digi kulu omo salmina jaltima ko sikinde honorable siri kinte URR sikinde URR siri kinte CRR sikinde CRR siri kinte LRR sikinde LRR siri kinte sikinde olam siri kinte ɓe salminima kella nge bale ɗum siste yewti to la digamu kusu koye ine ɓe haalino fof haalata nga ni digamu ben koye ko walata lemro ɗo to kuna derike ƴettere paale paalino e woɓɓe kala nga fuɓe ko mina faamu ko kaleten ɗo min faamoya adama alama kuɗo keña ko funeejo awɗu beni hawayi yimɓe goɗo ko hawa yiyete nga président ida adama heɓa président yitere alama amanew yo mbani de nga président ida huɗu kirenga ni heɓa président hara ko funeejo amanew ye mbani anga huɓe kono sohla kono ko woni haalanden ko taari ɓuyo wono ña URR a taaritu goɗɗo waɗi yuwara mbami ken taaro wa ko o tawi ko haalatan président wiɗan nangiye ko président ɗiɗi yawtiɗo a makkite ɗum heɓaki ɗum woni hogan ka koni politique ngaran ɓay kala ko foti haalade sengo politique hogan ka koni gollen ngaran kala ko foti haalade sengo golle yoro kuɗa suuko ine ɓen kaali yo ɗiɗin piw par kenni wiyay kono noon a dawanan jiban ɗum wona e ken golle
sifa mawati Ilenda no jibat. lawo ngolo na poro ngolo na sifa Lopital nda mo jibat. dokta ora sifa wala Transport nda mo jibat. kunu tangile ora sifa Olu nda mo jibat. ko holli ndia ora Ilenda sifa no jibat. kura ngi ora sifa wala Kuna sela ngai. ilo ko ibe ben no Sela kanya. ibe ben no rendi ilo bi Oto kupi ya Gambia. ayo ko hebe magambia Okuyuara. mene yuara Oso. Membeti, Okontani. membeti kati. Ulunju kanabo. Isi ile moyes. Ulunju kanabo. Isawa ile moyes. Ikatabu ndenja. Say one of the rawan manu ala. Anyadiner. Onde yanda leso rele. Takka iganata alle minneja. Sutu say ile video ma wan mako ala. Takka iganati president Adam Barrow me president Mari Gambia. Sutu say president Adam Barrow wan mako ala le Gambia. Ken yuara da ngari hoya. Onko yuara ile leso sonu. Samba. Ala ibu. Hinu wali. Pingo ni noto. Enda kumuru. Ile daba taru. Sesu batunganyi wangu muranga kita. Kala hilo daba maundo ya lei ya ebani. Tunganyi wangu. Sendo president. Sesu nda muranga kita. Ay kodo daba ndu hebura. Na bure. Jawdi. Sesu nda muranga Ay kita. kodo daba ndu heba. Tuahu. Gandali. Sesu nda muranga Ay kita. kodo daba ndu heba. Ala kentin nanga. Allah o katamadu. O korofre Allah. Kati tunganyi murano kura. O ine halala bela o bele leini. Indaga ngoni numbange ba. Yele yau katenale. Ina alama to ngoni ba. Belanda ine arama. Ina hawati ni ba. Belanda ine hawa. Ina huwei ba. Be hawdi belani. Ina hai. Bedara. Wallahi aji min tuma. Wa hudini ka Allah wa yeme fawku. Ila ndara mala. Be wada arama. Lemine nyanja yuara. Wa iko bido jibini le suga jibini yuara. Ato nyani ba tuma ta chen. Wa inde mako ko fotla ta ten. Bala bo chen Kenya imeni. Fala mo ten ko bido mako. Ana chen kunda. Wa ten kuda won. 2016 2016 December. December. Marokani. President Marokanyima. January. January. On the first. On the first. Lemine kesar. Suka on jibini. Gara Kenya tilisela na makare. Ko fero halata kanko de ho de tere mako ko makka won. Lemine keke la kasare. Suka on jira on jibina. Akaji ga ben kerana. Ko ine tayi mo fuda hala. Ala sera adamai. Ko inde adama o wadi hala mako. Ala diga ben sera adamai. Ko inde adama o ejidi hala. Agala diga be ketani. Nyendo o fenti hala mako. Mutaba daw. Ino mutaba no dodi. Mutaba ay yewtere no katel ko mako. Lemine keti. Suka o yi. Agala wul. Sio yini. Kelli suba. Bila pili. Maran kenke. Hao dala. President Adam Barrow bolli leydi. President Adama Barrow ya joko. Bolli leydi. President Adama Barrow bolli leydi. Adam Barrow bolli leydi. President Adama Barrow bolli leydi. Oto opposition atumake. Opposition be yaye koko do. Tinubu yakele mine. O suka ala paka. Allah la rara kenke. O alla wadi suka hudu ko. Agala wari ngara diga be kesen kata musabai. Ayi o wadi na halaka o dela ni mo mutaba. Sambarona tenga. Pour President Barrow tenda ala. Sambaro tenga ndenda ngempake. President Barrow sikendi ba ala. Obaka. Ibebe yakwe. Naga buga. Benya ala bu fenai. Your Excellency. Ya Excellency. Keligera tera buga. Sai ko hali ko wala non. Agate hokebe. Telefon mo wonto. Ngene kiate. On tanga mo mojete. Kala kebe ko ngene kebe. Ko hali ko suka ko hali ko. Tuna wa. Atuna ko jenta. Tuna wa. Atuna ko yi ya ko kala. Oto kiani. Ko duwani. Tunganwa ngamu. Le dabu ko lando ya lona ada pega. Allah la kinna. Ko Allah on ko roke Allah. Yuara riko. Yuara ndale. Oda kunwani. Men jara tawono de. Koko. Oku kahinia. Men so men hawtai. Ona soro nuwani. Men jara inde de. Allah ya hina kinoi. Allah ko hokki men ko. Lakini Gambia swai. Ko Gambia ko woro. Ala baga yuara yare. Ko den yuara o yat. Oto kanja bula. Ko dum no. Yuara remu. Ide yuara. Kunengi. Leyi jaga leyi. Ala kanu. Leyi niga. Wa anwani. Men jara o. Wala ke daru wakita. Ko jaru me heji. Na tindi soronga. Men titi na inde de. President Adam Barrow. President Adama Barrow. La sema ko ni damu ni de. O nedi ale no yente mako. President Adam Barrow ya ha. President Adama Barrow gato. Hakumba nga na mo ni numba. Ono yawo be kanji tendale. Fatuma. Ko be. Aha dala. O wa tamu. Allah ndari. Ko Allah tiko. Sabe
Ade. Yoya. Di hewtanimo. Regional office. E ka regional office. Ko diga. Ene maɓɓe ɓe yewtini. Ko hotuna anda suka jamane ke. Kala legal wonde leydi. Asura ka hotida. Fonde leydi kafuɗi. Kullum ka ho. Kono waɗa kafu fulɓe. Ila ko tuɗiɗa de. On jetti fonde fulɓe joɗo horman tumo. Awra fulɓe tan woni jaade. Gambia zone. Ko Gambia fof won ɗo. Gambia zone. Ko Gambia fof ɗum ɗe nokki. Gambia timu. Gambia fof non ti. Ko kendi. Ɗow ɗum. Sidi dem. Sidi dem. Andan ka ho. Ane kafuma. Anwar. On garama. Jamana ga ni kay. Kafu aɗon nofuɗo. Angel ngadi kam president ngi angel nan ka ho. Angara yiya on président imba anga joɗa. Kenya ka ho. Hoɗum waga woni ɗum. Ba kurni le laga ni motu. Samingo ngol o taccitae ɗum e poste makko. Adi silikide maaro mo defi o. On no weli ha ɓutti. O rowni. O sallinan poste makko. Regional Kofono. Samba Ba. On ne nima. Yo Excellency. Nima. Yo Excellency. President Barrow. Commander in Chief. Gambia Armed Forces. Nima. Abaraka. Nuari. Thank you. Marhaba. Shukra. Thank you. Good Gambia. Big Gambia. BNPP. Kala ko wani so. Yo yasule. Ono surali so kala ko wani yo yasule. Ko ono nei. Yo yasu. De anda. 2026. Ona ko ko kayo onka. Ala ko to me halata. Hanki. Obi. Yuara. Nogo area. Ono hande. Nogo area. Opposition. Unity. Minala. Timo kwa party. Thank you. Alaibu Udarame Nuari. Elaji amoni ada tenda. Ako niya jogo ke koi katata. Ako lete kunari pante kutila domani. Ako ni more. Ako de ada kapol mengeja. De animara. Ako Ibrahima de hakilo buranila. Ani ala president maki. Dan menjadi Maimuna Pandey Alfonso. Ya karena itu nyampe ini. Aku guru. Aku sai. Kita orang pun tidak populer kontrol jantan. Wow. What is it, guys? SDI cable, voilà. Block na ko. Ñëw na. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Thank you.